Fulbe ando dine mada fedde heblo sukabe Afrika weltare TV takosa na yoni to chide to chenela to bomto musogala to hudalla to belila urngela kon takosan jula ha der galle cerno Mohamedou Bachirou ba to bogge e ko tani dum kala ene jiay gardini kabruji men to leydi Senegal ko aljuma hande o Macky Sall gasnata jillo mum e der region mo matama to leydi Mauritanie ETR ko société woni établissement d'entretien de travaux d'entretien routier ko société kalfinaado ko faté gol pewnude gol laabi e gaddo gol Ahmed Tidiane Thiam hollama tigi be fuddima golle mabbe gila alarba ko faté ngabbi tinde laabi hakkunde e lega faade kifa e hakkunde to wite zangarava faade tigi jigjam to leydi Mali sugela mayga hore de jagode la Moussa Boddum hanki nyalawma hanki o yettima dendangal nokuji galleji e ardibe pelle dineji e dara leydi e kala to leydi Cote d'Ivoire gattugal Laurent Gbagbo di wadi dillere mawde hanki kikide hanki fay jamma kido kono nyalawma hande o teskama tigi gila suba ko jame kisal nyalli e dara Cote d'Ivoire am to leydi Nigeria Boko Haram gongdi ni ko faate jaltugol aduna mawdo chatangal bitenodo Abou Bakar Shukawi to leydi Nigeria to leydi Niger la mo leydi Niger be kolri tigi wonde be uddi ka doga molto en tawatede nder wuro witego intikana bismillah moni kettiki hotondirte joni pirena patiren jibisi ko witti yanke ko safri yanke safruji fina tawa cierno jibisi ko jaadindo danawale balwal kala laabdo redu malade wune bawdo listikhara mojjido lon gala bawdo khalwa sanne cierno jibisi ne safar rafiji kewdi din jiida cirolla o mo jogi ledde fannuji kewdi ha tente fannuji didi hen fannu goto sa jettide ledde fodde sappo ite to rafini yaltayma ha laaba fannu goddo so tawi a jetti den ledde fodde sappo e jeenay rafi ene yaltayma ha laaba cierno jibisi ne safar rafiji kewdi din jiida cirol ko wayna kista fibrom dogam sita rewbe don ko be sowade be darantaake kala on safra warbe fidaabe ustraabe ngoraagu e jippibe lecce kala cierno jibisi ne wiya dendangal kilineebe mumma kala jiddo wadaneede listikhar daccata ko indema inde nene maada o haalanma ha cikka mata ko nder berna ma o hudi cierno jibisi ene andina dendangal kilineebe makko wonde base makko mawdo tawte ko nder nakshat la morgo leydi Mauritanie to legal biitengal nektet o mo jogi kadi base makko to leydi Mali to nyoro tawte don ko minni ko ne wiya Samba Sy on numéro mum ko 90 22 94 71 cierno jibisi ko labdo redu malade wune so tawi wayannama ka miskin Allah safruma ha mbiya ben taw hay mbuda yobani so wana wondube rafiji didi woni mo sheedi neji mbakhlito hore mum ha haba walla on jano barogal cierno jibisi ene wiya dendangal arobe yo ngad dotto madiri ayeji men safruji mumen cierno jibisi kala jiddo do ko buri labde mbatta ko numar makko telephone woni 47 22 80 84 ko numar makko appel ko numar makko whatsapp am o mo wi'a kadi dendangal bandiraabe noddoobe kala saha yo mbat insister e kala wadaɓe wakkaluji yo mbat insister kala saha siftoramo wona sala siftinamo wona salade jettude mataw ko hewrede tan cierno jibisi komo Allah libiri gandal hande mbadden dando faade makko
égale poulard. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musibe teddube eden gone aljuma sappu jeetati lewru korse hitande ujunnaaje didi eno gasi go kabruuji men e demgal pular do ya halirde ko musiddo mon Seliman Ghali Abuba to karallagal to ko minni men Seliman Saidou Abuba hono no biru den gardidi kabruuji men ko to leedi Senegal pudorden Moussa Fall ko gonnodo ko Moussa Fall ko general kanko woni o commandant en seconde Guila 2000 Marsa 2000 21 et on saha joni non ono mama joni o wadama o commandant de la gendarmerie nationale o wadama kadi directeur comme kadi woni directeur de la justice militaire o lomti non ko général Jean-Baptiste Tine jado e o do saha joni altretumuma Moussa Fall woni no commandant de la gendarmerie territoriale ko adi ko mo wadi promis numéro 2 de la gendarmerie o medino kadi wande gouverneur di palais ta joni kabruuji men demgal pulara leydi Senegal ha joni hono ciagal kayde capitaine Omar Touré wanno kay fodde balle chapande na e joni ko wete arrêt en rigueur ciagal kayde wanno hal kalande mako ko fati gila kay dillere wanno de mars 2021 taw kadi kanko halfina no ko fati dosngoji akunde Adji Sarr suko debbo Adji Sarr e beteedo Ousmane Sonko ne do dawru gol tuma no ko fati viol gila ndien non ko holirama tigi e odo saha joni nyaawore makko yani ha laabi taw kadi ndien decision o umuri tigi ko to chef suprema des armées be leedi di o holri tigi wonde e odo saha joni inde makko kanko biteedo Omar Touré inde makko mom tama ha laabi e dendangala doggol inde be non be martaba officier woni tigi le o grade les gendarmes tawte be der leedi Senegal inde makko itama hen ha laabi mom tama o wadama kay o rutinama ha baawo woni walete ko wite retrograde o wattama e odo saha joni soldat kadi haydum ko soldat taw ko reserviste ko dum woni odo saha joni ko wala kanko Oumar Touré jignodo martaba capitaine ha joni kabruuji men e demgal pulara e baadi non habade e falade e rende dendangal rafiji taw ko rafiji daboji e ndraade di Senegal ha tenti non e odo brosso bité de covid 19 institut Pasteur mo Dakar woni IPD be kolliri tigi wonde be badino losngoji mabbe taw ko ngoji jaaji no feewi e champion ngaji be jetti yoga kay e wadobe yangata woni dan yankobe tawte arnobe ndra leedi Mali dum non ko der dawal kay tuggi lewru avril ha yetti lewru me woni der lewru timmundu 2021 be mbaawi no jettudi non e champion ngaji e ndra te medde didi e capan jeejidu e jeyo neddo dina e champion ngaji non jettenodi taw kadi ko losgodi be tawi hena wondube e coronavirus taw ko variant nigerien woni tigi variant ummiido to leedi Niger to leedi Nigeria ona non ko to kadi on variant ko kanyum buri hewde e der ben taw be der din champion ngaji sabu e der temeji de chapande jeedi de joyi e champion be jetti de be tawi hen tigi chapande jeenayo e jeegomo ko ben variant ko wondube e variant taw ko variant mo be biata variant nigerien non on chapande jeenay e jeegom ned non so be tam to bangi pourcentage ko chapantati e joyi pourcent be tawi kadi o be tawi kadi ka variant goddo taw ko variant mo be biata britannique on variant dum variant alpha on non ko chapande jeegomo e taro neddo tawra dum so be tama to bangue pourcentage ko 23% be jiti hen kadi variant kesso on a variant non ko variant sud africain woni o mido afrique du sud on variant be dum ko beta be tawi kadi variant indien e taw ko on variant be dum variant indien be dum ko variant delta dum non fof non ko imbaadiji taw kadi ko vaadiji di hinde mboros coronavirus o jettata baadiji mum dum non o do sa joni be kelori tigi di don variant indien non be tawi dum ko yimbe dido taw ko hobbe uminobe ho danni yankobe taw kadi ko hobbe e ndra leedi Senegal institut Pasteur non dum non ko tiankinde wonde e do saha joni mboroso coronavirus ene yillo ene tawe tigi e ndra leedi Senegal e mbadiji kewni ne feewi dum non institut Pasteur wadi era ango faade dendangal besngu leedi Senegal kala e wurbe ndra leedi e kala de mbatara hakillaaji men ne feewi be do rentade be do kadi heddade e ko wite tigi le mesure barriere jettaadi gila o do saha kala ndra leedi ha
joni ko leydi Senegal kedde den alkamisa hanki on sappo jeedi di korsa itani ujunnaaji didi e nogasi go ben sandaaji woni itijaaji taw ko tawatebe to dudal jabi hatirge wiite ngala SAP be mbadi nona nyalawma hanki on be mbadi tigi taw ko gireji ben jangino ben jagire ben sandaaji ha e janginobe university o be mbadi tigi potital mabbe mawngal no feewi e ndara odona university taw kadi be potti ko ndara sal mawjo ne feewi mo hinde amfilino inirado Abdullah Aziza wanam addibe ton non ko wadde ko wite dernier hommage etidjanta mabbe gonnodo etidjanta mabbe bietenodo lotali molle non ko Congo Brazzaville najum janganodo e der odon university gurnodo dido dubi kala e der leydi Senegal mo fitade mum itno nyande jamma sapo e jenay ene weta nogasa lewru me maynudu ene tawtora ceremony non directeur university o hono professeur Falilou Mbacke Sambe e wondude ambassadeur ciodinido leydi Congo e der Dakar hono Jean-Luc Akava Avu wondude kadi e directeur des études à université hono Lemina Diaw e famille bedo e famille suka debbo kambe kala be mbawi arde tawtrede odon ceremony cerebe kolliri don kambe kala non be kolliri sunare mabbe mawndene feewi ustare odo etidjanta taw kadi ko ngardodo hakkilen feewi jidaado to bangi yimbe gila der université o ha eto legal mabbe to honno to kala directeur à université o do inde dendangal do inde dudal ngal kala o jollori do inde dudal ngal kala o yettini duwa wuji mabbe o kolliri kadi sunare mabbe ko dobe kaada non tan o yaltini envelope tama wadi million ngaji didi do inde dudal ngal kala woni université o kala be dokki jinnabe suka debbo yo balli toro ko faati e geneyse mumena yo badde ko faati e didon geneyse be kaada non kadi be kolliri kadi ona suka debbo jaltudo aduna dacci minum debbo goto ko ndara université o jangata be kolliri den dangal ko faati e fereji jangde odona suka debbo minirado mo dacci o e ndara université o ko université o jogoto dum haande debbo o gaynis ona minirado gayni jangde mum e ndara leydi Senegal kala ndara odona université ha joni kabruji men demgal pulaga leydi Senegal Abdoulaye Diouf Sarr ko jagodo leydi ni kalfinado ko faati cellal AD kanko e gollidibe makko be kolleri tigi nyalawma aljuma hande o wonde e der waktuuji nogas e nay cakkitiidi di e der jokli leydi Senegal kala ko ujunere e temedde nay sappo jeegom neddo kolkisa tumanobe non ya taw gondani e mboroso coronavirus e der holkiso hedon chapande joy e tato tawama e jaati ko fidaabe e mboroso e der ben chapande joy e tato non fidaabe mboroso hollirama tigi hen nogas ko contact CV woni memodirnobe e wondube rafio chapantati e go heddibe be kala ko wite ka communautaire woni hay goto men andato jetti onon rafi ha joni ko leydi Senegal keddena e 3e etape nyalawma bato jeegubiwo jillu Macky Sall der leydi e der diwana Matam e der region Matam wono tiki ko Hamadou Hounare Macky Sall non wadi tona inauguré centre de santé e der wuro ngo kono ko adi non ko mo yetto wuro ngo e natirde wuro ngo o tawi tigi fedde ko fedde sagataabe jiabe e wurngo e diwan den ene mbadi dona jabbungal mun jabbade mo natirde wurngo ene jogi ko wete pankartuji woni tigi gila ya leppi bindadi ha e tablo ardois uji ne bindi hen ko faati saggaaji men e gojaaji men yidde hollude mo kanko Macky Sall ko adi ko mo nata wurngo non de wari haa yettibe ko don tigi o darti kanko e cortege mako kala be mbawi hettaade kayim ha tenti non e garde bo taw kanyum ardi de dona fedde wala ngal don chatala biitengal fuuta tampi Macky saletti mabbe seeda non ciagal dum holliri tigi ko be jidi haldude mum e ko be jidi haladube ko yidi hedaade ko hejeta don dum nan Macky Sall hokkibe fodore aljuma hande o kikide fay jammande be potata to gouvernance mo Matam habe mbawa yewtide e dendangal chadele mabbe hano hanitini ha joni koy on fannu keddena nyalawma hande o ko 7e journée woni nyalawma batto jeedi bi ko faati jillu Macky Sall hore jo leedi ndi e der region mo Tamba e der region mo Matam ciagal londe julala tusbaram hande ne Macky Sall juli tusbar mum to juma mawkan kar Matam tagal dum non holdirama tigi kikide hande o mo jogi programme bittudo no fi woni programme chargé sabu kay mo foti inauguré de gade kewre tawtede e ndera Matam ko idoto non ko wadde inauguré golle be don witebe promo ville tagal dum non wala inauguré digga bitedo digde protection woni digga ndenka be wadde ya inauguré maison de jeunes ko adi kay ko mo yabana RTS o wadde ya inauguré
RTS 5 baton numéro 2 kikide hande o kadi so yi ha bubni fudi ma bubni tigi kanko Macky Sall dandangal yimbe makko kalen demini tigi ma marko wite mega meeting woni mobondiral molantiangal Allah tawa kadi ngal mobondiral ko wadde clôture wiide tigi uddude ko faati tourner makko e der region mo matama ha joni kabruuji men e demgal pulaga teno mi mato leydi Senegal ko to leydi Mauritanie padena e terre ko établissement des travaux d'entretien routier ko société halfinabe ko faati feewnugol e wadde entretien dendangal laabi tawteede der leydi Mauritanie e gardugol Ahmadou Tidiane Thiam hollerama tigi wande odo dedo balle kala gila nyande alarbande kay konko société etera e be tawe tigi e golle pajunde feewi be ngone gollade e odo saha joni e der dido nokkuji woni tuggi e lega faade kifa e tuggi to wite sangrava faade tigi zigzam golle de non ko sukkude dendangal jolbitte e dendagal gasde biitede nœud de poule chaabotore e kala sa accident walla kelgol yoga e piesaji otoji walla chaabotori ko wite crevasonaji e odo saha joni dum non ko dum tigi woni faande yidde mabbe ko feewnide kay sukkude de don jolbitte ko wite nœud de poule e dendangal kadi nokkuji to goudron fuddi feewade peeci e to fuddi wadde gebbi kala waawa feewntede ko foti itteede hen itte feewnite haano hanirti ni sabu yidde societe kay e gardugol Ahmad Tidiane Thiam ko dendangal laabi leydi Mauritanie kala yo laabi di ndew lawol mbele accident ji e panuji e crevaison ngaji ne usto haano hanirti ni e ndera jok leydi e kala e terre non rende ni ko wite moyenaji kewji ne feewi di moyenaji non girata bangi yimbe ha to bangi e matériel kala e be mbadi equipaji taw ko equipaji timmudi jogibe humpito e experience waabe kadi notade e nokku kala to be mbawi noddede ndera jok leydi hem ha joni kabruuji men e demgal pulaar to leydi Mauritanie bad woni banque africaine de développement be kolleritigi alkamisa hankiom wonde be jaltini million ngaji nay piccal tati taw ko khalis dollar woni 4,3 million taw ko khalis dollar di non ko yidde walide laamu leydi Mauritanie on khalis non jofi ko finance de ko faati projet ji dappi yidde walide kay wasam gollagu ha tenti e sukabe be ngala diplome ji be janga e kebaama jangudi école kadi taw ko jodi be gollaki taw kadi ko sukabe tawtebe e ndera région mo Brakna ha joni ko leydi Mauritanie keddodena Sidi Wul Zahaf ko jagordo leydi di kalfinado ko faati cellal AD kanko e gollidibe makko be kolliritigi nyalawma alkamisa hanki on wonde ndera waktuuji no gas enay cakkitiide ndera leydi Mauritanie kala cagal de holki so wada chapande joyo e nayo neddo tawama e jaati ko fidaabe coronavirus bien chapande joyo e nayo nonam barke wallo ko yimbe joyo kifa ko neddo goto e lega ko goto atar ko yimbe tato shingiti ko neddo goto noadibu ko ne yimbe nayo se hilbaabe ko neddo goto zoirat ko yimbe jeedido ak juste ko yimbe jido beni shap ko yimbe tato heddibe be kala ko to nakfeto so tawi ko nakcho non liksar ko yimbe joyo tafrak zena ko yimbe joro e darna yim ko neddo goto tayareta ko yimbe joyo to tayareta ko yimbe joyo tujinen ko yimbe nayo alavar ko yimbe joyo riata ko neddo goto e derbe cellanu be kadi holirama chapantato e jido testama tawama ko negative woni mboroso gasse men ha laabi parti galleji mum men neddo goto hawre la jalla leydi Mauritanie tuggi ko mboroso naati leydi ndi faade odo saha joni dendangal winditibe doggol coronavirus be jittima ujunnaaje no gasse temmiji de chapande joy yimbe tato e derbe non hen ujunnaaje sappo jeenayi e temme tato e yimbe tato keptino cellal men haano hanirti ni dendangal ko mayi e rafi coronavirus tuggi ko rafi wonaati leydi Mauritanie faade odo saha joni be jittima temmedde nayi e chapande jeetato neddo ha joni kabruuji mena e demgal pulaga to leydi Mauritanie ha joni nyande talata binuddo laamu leydi Mauritanie be badino lancement campagne ko faati e nyako ruma jare ko faati nyakude yimbe taw kadi ko faati odon broso biteedo covid 19 ya tuggi talata non faade alkamisa hollirama tigi dendangal nyakibe be ko temedde ko chapantati e tati ujunere ene fawi temedde chapande nayo neddo woni jettube nyakku mo nder balle tati jago leydi din kalfinado ko faati cellal AD holliri tigi ndara leydi he kala ko fuddi nyakkaade tuggi kay ko nyakko ngo fuddi e faade odo saha joni ko chapande jeetati ujunere temedere chapantati e go neddo tawa he ujunaje jeego me temedde jeenayo e yimbe dido kebi nyakkoji men di kala woni de dose kala heddibe be don ko nyakko adan go gotan honno faandare mabbe non nyalawmaaji tati di manno kay woni faandare mabbe tuggi talata faade alkamisa be dido wonno faandare mabbe kay ko yidde nyakkude temedere nogasa ujunere neddo woni 120 000 personnes kon non hollirama tigi ko chapande jeetati hollirama tigi ko be nyakki ko chapande jeetati ujunere ha joni ko ndab ko ruuji men e fanno ha joni hollirama tigi kanko jaagodo leydi
jalfinaaɗo ko faate cellal aadi e holliri tigi wonde e oɗo sahaa joni laamu leydi ndi eɓe ndendini kay fodde temedere e nogas ñakko temedere e nogas ujunere e ñakko e nder balɗe tati ko ɗum wonno fandare maɓɓe e hollirama noon fodde temedde joyi a ujunere dose nana rendina e oɗo sahaa joni kadi laamu ngu woni koye fetade fadde feere foof haɓe mbawa hebde 1,200,000 dose woni 1,000,000 ujunere dose taw ko ñakko haɓade mboroso coronavirus beele kay dendagal ɓesguji leydi ndi kala ene mbawa hebde ñakkoji mumen hano hanirni eɗen mbaɗa erago tan faade dendagal bandiraɓe ha tengti tawteɓe nder guure men e nokkuji men kala yo tinno kala to ñakkoji ɗi gaari yo jomumen ñettu ñakko mumen hano hanirni saabu eɗen teski rafiji kewɗi tawetnoɗe e nder cuuɗi men e nder guure men e nder leyɗele men e oɗo saaha joni Allah ittini en ɗinani rafiji ha laaɓi taw noon saabi ɗum ko Allah e ɗiɗona ñakkoji ɗum noon e oɗo saaha joni oɗo boros coronavirus Allah ittidantanta yimɓe tan ko mbawde kañumen foof ittude ƴettude ñakkoji men ha mbawa haɓade oɗo borosa ha laaɓa hano hanirtini ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar senomima to leydi Mauritanie koto leydi Mali paɗen caggal kayde kanko Cheikh Maïga woni hoorede jagorde laamu sabbodu mo leydi Mali caggal nde o wanno jillu makko noon juurade dendagal mennoɓe wonde premier ministre uji e ndera leydi Mali tawetnoɓe to Bamako ñalawma Alkamisa hanki on o yetti koɓe noon taw ko ardiɓe diineji woni guila e ceete ardiɓe diineji e nder leydi he woni diine islam on e diine isayankoɓe kala o yettima noon wiyeteɓe au conseil islamique caggal ɗum o yaɓini wiyeteɓe conférence épiscopale di Mali caggal ɗum kadi o yaɓini fedde wiyete rendinde ardiɓe de église aji e ɓeɗon wiyeteɓe mission protestant tawteɓe nder leydi Mali kala noon ɓe toɓe yetti kanko hoore jago ɗen kala to yetti o haalantaɓe kay ha laaɓa ko woni kay ko fati e oɗo saaha joni ko woni programme woni juɓudi gouvernement sabbode woni tigi gouvernement makko o haalanaɓe kadi ko fati kay priorité woni tigi koɓe jogui ko ɓuuri heñorede oɗo saaha joni ko fati kay e sécurité leydi ndi eko fati e belditall hakkude leƴƴi eko fati kay e dendagal oɗo saaha joni ñastade ko fati e tournorgal leydi ndi beele moni foof ene wawa yitade hoore mum o holliri kadi ɓoyatama commission tafe tawa on commission kañum halfinte dendagal ko fati e sumgoji tawateɗi e nder leydi Mali kala o holliri noon dendagal kala ko wawi gollede walla kala koɓe mbawi ƴettude hen ko addi kay kene sille ɓe mbawa haalan dendagal pelle e dendagal landaji dawrugol e ɓesgu leydi ndi kala ma bisodire hano hanirtini ha joni ko leydi Mali keddoɗen bicrème faso koccatala dendingal yimɓe dawrugol e pelle kewɗe ɓe kolliri tigui wonde ɓe jaadani kamɓe laamu transition joɗigu joni ngu saabu ɓe kolliri nguɗon laamu e gardogol Cheikh Maïga woni premier ministre e wondude e patron muɗum hono oɗon biyetere colonel Azimi Koita hono ɓe kolliri tigui oɗo saaha joni ɓen ko waɗɓe violé woni tigui ko yaɓɓude kuulal ko fati kay e kuulal kaldanalgal pamodiragal ko fati kay e gouvernement tigi no foti yimɓe gonatan e gouvernement mo transition mo leydi Mali ɓe kolliri tigui e ndera charte he woni tigui deftere windade hollirino tigui gouvernement mo leydi Mali e mbadi transition ɓuurata nogas joyo ministre kono noon ɓe teskima tigui e oɗo gouvernement nomaɗo guila ñande aljuma sappo e goho lewru corsé gonde ndu ɓe teskima tigui oɗona gouvernement ene tawe mum nogas jeetati ministre caggal kayde limɗen hen ɗiɗon ministre uji tati taw ko ministre uji délégué ɗum noon kamɓe biprem woni bloco den intervention populaire pacifique pour la réunification du Mali e gardogol biteɗo Lassina Diawara ɓe mbaɗi déposé plainte mabɓe to cour suprême mo Bamako hollir tigui ɓe jadani e oɗo gouvernement kadi yidde mabɓe kay oɗo saaha koyo gouvernement yo démissionno ha laaɓa jagorɗe goɗɗe cuɓte taw kadi eɓe kaaɗa eko charte o holliri ko ha joni ko leydi Mali keddoɗen aljuma hande sappo e jeetati corsé hitande 2021 ko accident musto waɗi e dow lawol ngol hinde route national numéro 6 accident waɗi ko sarata wiyete Zantika saabu ko kiloji tati hakkunde mum e nokku to wiyete Zantigila hollirama noon ko bisa transport mo compagnie gros bois ko kañuma pneyal mum fettino noon o maɓɓo yi e bis e camion goto dimdinoɗo ñamde dabaji woni aliment de bétail hollirama noon capanɗe joyi e tato neɗɗo gagnima hen e nder ɓen capanɗe joyi e tato gagniɓe hen jeena hen tampi sanne gagniɓe
yimɓe kala mbawi feccede to hôpital Gabriel Touré e heddiɓe ɓen nawa to hôpital mo Bamako. Ha joni ko leydi Mali keddoɗena jagoɗɗo leydi Mali kalfinaɗo ko fate cellal aade holliri tigui wonde ñalawma hanki o nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi ko 1776 neɗɗo kolkisono e ndera holkiso he noon hen yimɓe joyi tawama e jaati ko fiɗaɓe moros coronavirus sappo e joyo kepti cellal mumen hano hanniti ni sappo e joyo kadi ene sappo ene tawe tigui nder ene entiri nder hôpital uji e nder ɓen sappo joyo entiriɓe hen tato ene tampi sanne ma ballite to banggue fofago eɓe jogui kadi 1776 neɗɗo wonduɓe e moros coronavirus tawateɓe e nder galleji mumen taw ko toon ƴettata safaruji mumen ɓe kolliri kadi e oɗo saaha joni tuggui ko moros coronavirus o naati leydi Mali faade oɗo saaha joni dendagal windtiɓe doggol corona koɓe sappo enayyi ujunere 1996 e jeenayyo hen ujunaji jeenayyi e neɗɗo goto keptino cellal mumen dendagal mayɓeɓe kala ko 1500 e nogas e tato neɗɗo. Ha joni kabaruji men e demgal Pulara seno mbima to leydi Mali koto leydi Côte d'Ivoire paɗena Alkamisa hanki o sappo e jeeɗiɗi korse hitande ujunaji ɗi e nogas e goho sanga 15h woni 16h45 minute lana taw ko adduka Laurent Gbagbo ko juurinoma to Bowallale diwoje ngal Abidjan. Yimɓe hewɓe noon jeeyaɓe Landa Kan e yidɓe Laurent Gbagbo foof jaltino e boli ɓe hen gari ha to Bowallale diwoje ɓe hen yeehi tigui ha to nokku to galle makko ha to siège mabɓe kala jaɓɓademo kanko Laurent Gbagbo e nder jaɓɓo ngal noon wattiti wonti waɗi gari min gara noon hakkude ɓen arɓe jaɓɓade kañum meme dadiɓe woni ɓe hinde police ɓe leydi ndi gaz lacrymogène weddama ha kine kaaɗi hollirama noon ha hanki jamma ha jamma jengudu tigui gari min garaji waɗino hakkude police ji ɗi e ɓena yimɓe arɓe jaɓɓade Laurent Gbagbo subaka hande noon faade ñalawma teskama tigui e nder wuuro Abidjan ko deyre woni toon ko jaam e kisal tana duumi e oɗo saaha joni e nder Abidjan lamorgo leydi ndi. Ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Nigeria Aboubacara Chuka wi ko gonnoɗo mawɗo fedde witende fedde sebitine witende Boko Haram groupe état islamique e nder Afrique de l'Ouest ɓe kollirino tigui wonde kanko Abou Chuka wi caggal kayde ɓe jugnomo fettinino bombe makko o wasi hen fittanu makko e ñalawma oɗo saaha hande noon ko kamɓe Boko Haram e hoore mum kamɓe tigui girli wonde Aboubacara Chuka wi ko gonnoɗo mawɗo mabɓe yalti aduna. Ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar koto leydi Niger paɗena gouvernement mo leydi Niger ɓe kolliri tigui wonde ɓe uddi kan taw ko kan doga moltuyo tawateɗe e nder wuuro witego Intikana e nder préfecture mo Tilia ne tawe 160 km hakkude mum e kerol hakkude leydi mabɓe e leydi Mali addani ɓe uddude oɗon kan doga moltuyo noon ko texade kay oɗo saaha joni wiyeteɓe pelle ceɓɓitiɗe woni jihadiste en e yimɓe dartiriɓe ko fate trafiquant ene tawe tigui hewɓe ne tawe e nder oɗon kan ko ɗum saabi noon e oɗo saaha joni laamu ngu felliti uddude on kan ko kan molanteɗo Allah noon saabu fodde ujunnaji nogas neɗɗo ne wurno e nder makko siftinde on noon ñande nogas e goho lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e goho cotala siɓede sebbitiɓe wiyeteɓe Boko Haram mbaɗi noon jangu mumen e oɗon kan haaɓe jooɓi fodde 1500 fittadu neɗɗo tawa foof ko civil en musibɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tongude nen kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal to ko miñimen sehil men Saydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.